Yawzu billahi mina seɗani rajim bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayawmen mo nangue TV min calmini on goto kala inde muɗum e yettode mum alhamdoulillahi rabbil alamin e oɗo ñalawma alet walla mbiyen dimanche ene hawri e jeegom lewru novembre walla mbiyen joolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi walla mbiyen 2022 hande ko dawol wonande ɓen Pulaɓe dawol wonande ɓen Roroɓe Oul Niane e diwan Tamba kala ɗon ha Gambie gam arde soñde maaja guesa ceerno khalifa men ceerno Diamata Tidiani Ba haalima to Djeddah Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin on jii golle ɗe on jii dawgol oɗo saaha mo gonɗen ko guure ɗe tan ɓole goni ɗo machallah wadde golle tidde kono kadi golle mante tabarkalla machallah ɗum noon bandiraɓe kala machallah kala ko dogata ka e nder Madina Gounass e nder guesa ceerno e ko nandi hen humpata julɓe humpita yeeɓoɓe ayaw men mo nangue TV so Allahu lamɗo jaaɓi machallah on jii golle tidde golle mantiniɗe ɓe hen hanki ko jamma gaari ɗo gimmi guure goɗɗuɗe he diwan Tamba to ɓe hen ɗo mbaali ɓe hen ko suka ko gaari alhamdulillah fode gam wadde yamrorde gam barkinorade e warñude e guesa ceerno khalifa men ceerno Diamata Tidiani Ba haalima to Djeddah Madina Gounass bandiraɓe en jii en machallah golɗe golletiɗe golle mantiniɗe men ɓadoɓe joni joni mbawen humpitade golɗe to tolni e holto ɗe jarata on jarama de on jarama de no golle ɗe alhamdulillah no coñal ngal en ɗo sippire yo enen ko diwan Oul walla Niane walla Tamba diwan Tamba yo machallah on jii golle ɗum wayi yawde machallah golle tidde golle jawɗe machallah rabbil alamin ko diwanuji kala machallah on tawe ɗo machallah an jungo wotan coñirta foori ha jungo woto donc ma nanga juɗɗi ɗi Ousmane nangue TV saminima hande ko dawol Pulaɓe walla mbiyen Roroɓe immodiɓe Oul Niane Tande diwan Tamba garɗo dawol signal guesa ceerno halifa men Diamata Tidiani Ba ko hen jeeɗa weltare ma holno jiiɗa dawol ngol ko yettere Allah no fewi ceerno Amadou Samba Lo mi yettima mi yetti dennagal yeeɓoɓe ayaw meɗen ko gandantoɗa ko Nangue TV
comme no mbiruɗa ni e oɗo ñalawma hannde eɗen tawi ɗo ngesa Halifa tedduɗo tawi ko dow doroɓe en général kala ko doro wawi wonde joddiɓe kaldiɓe kawri gam arde barkinorade e nder ngesa ba e oɗo ñalawma hannde ɓe gommima e nokkuji certuɗi eɗe tawi ɗo e nder ngesa ba ko yettere Allah no fewi kadi e weltare kono kadi no jirɗen golle ɗen ko yettere Allah no fewi machallah golle ɗen jano hani ko ɗum seydi tigi beele yimɓeɓe won walɓe ga walla ala koye sukaga hen ɓe gari tigi a yettama no fewi kamɓe immiɓe diwan Tamba o kamɓe foof ɗo ɓe mbawi e nder ngesa ba ɓe pini ko ɓe naati e golle ɗe oɗo saaha noon kam golle ɗe machallah ene jaaha no hanniri ni kono kadi eɓe jogui hen coftal wonno sa rokki pulaɓe o maaja tan walla suuna a rokki ɗum ko andi kadi a rokki ɗum ko wawi ɗum saabi wadde ko yettere Allah no fewi golle ɗe ne jaaha no hannirta ni seydi alhamdulillah ɗum noon da weltanama no fewi e oɗo de saaha to banggue ndiyam won heɓɓe hen gam addana yimɓe ndiyam ko jaari ɓe hen ko golle hen goni ɓe hen mi yi ko laaɓe jogui ɓe hen kadi ko gueɗe goɗɗe jogui beele kam hunde ko joom addi foof wawi liggorade walla ala wonko ɗum namdi banggue golle ɗe eyyi tigui to banggue coñal maajo to sen garti ton toon namde ko wadde laaɓi walla ko ɗum mbiyata goban eyyi ɗum woni ko soñirte ko so tawi noon koto banggue ndiyam to kadi wonɓe nder yimɓeɓe ene carowa yimɓeɓe ndiyam ɗum noon kadi ko yettere Allah no fewi ndiyam mankani kadi ndiyam ɗam ina waɗa glace ha ɓuuɓi ko yettere Allah no fewi won dariɓe ina carowa hen ɓen kadi jettiɓe jarniɓe ndiyam mankani ala foof ko manquino o saaha ɗo alhamdulillah ɗum no weltanama no fewi sa heeɓeni hen ɓe ganduɗa ko iminiɓe duwunuji ɗi e guure ɗe kamɓe kadi wooda ko beddi hen konngoli ɓe ganden no gardi ene hono jettiri ga e holno kebdude kadi ma waw wallude kadi inchallahu mawla inchallah ɗo e yesso nde keɓɗa foof tan bandiraɓe kadi ya mbawa kadi famde ɗum inchallahu mawla kaw jarama de golle ɗe selli ne balli ni holton gimmiɗa nokkuji men Saare Goli woni koye région holto ko Gambi e holno tinɗiɗon erago dawol ngol ha gartoɗon ga holno kebloɗon ha mbawɗon dawol ngol on tawi yettere Allah no fewi min nani nder dawol ngol min mbawi dendal tamol ngal min gari hidde hawle dawol ceerno yo hol heure gimmiɗon to hol heure jettiɗon ga hen min ko 6 heures min juul tan min gimmi tan jetti ga ko 8 heures tan otoji garɗon walla ko oto min gari oto garɗon ayi no jiɗɗa dawol ngol ko jiɗɗa ko ene golɗe ɗe gona yaade oɗo en jaano no fewi ko yettere Allah no fewi joni so wiyama kulaji wiyama doro rokkama maaje no coñal muɗum ma rokkama koko andima tan inchallah ko andi kay ka a jarama a jarama jakka golle ɗe machallah ɓeno golle tidde golle mantiniɗe ɗo ne guesa ceerno meɗen ɗo inchallahu mawla nan ndewata musidɗo men Ousmane Camara wode mawɓe non mo rokki en mawɓe kaw afini jawal toon nde galle waɗi weltare mawde taweden hande dawol guescere men hande hol nokkuji men to gimmin jurɗon ha garɗon ɗo minen min gurmiri ko hirnade Tamba ɗo wiyete Dirma saare Suuna Kunkuba en saare Mamadou ko remien min gurmi Kolin Kane eyyi ko toon jiwɗon holno naniɗon erago dawol ngol ha mbawon ade tawtorede e erago ko musidɓe fulɓe tan wona men Ceerno Harna Tamba ko kanko nde dawol ngol taƴaton nde haalna kanko noddumi haalani e wonde ceerno wi yo roroɓe gartañana ɗum maaja o wiyano ko duggore berte kono noon hankadi wattoya maaja o inchallah koni woni noon ɗum yajjina ha leñol ngol fonnani ɗum e waktu noon ko waktu ina faaɗi ha ɓurti ɗum haɗ yimɓeɓe hewde ha ɓurtita ina faaɗi kadi pawle kadi ina kewi e kono noon machallah ko ari kone kadi ɓe mbaɗi fodde mabɓe eyi Allah noon kam yettama hen nde wonno aɗa andi ceerno kañum e ko jeeyaɗo jottiɗo Allah e sa gollanimo tan ɗum kam jofdi muɗum o yiyat ɗum inchallah e kadi min so wonade ha tama hen no ɓe mbiyatani tan a gollanat Allah tampana Allah walla tampanɗo Allah e enen noon en mbawa tampan Allah kono hoɗde min tampanɗo Allah o kam dañen ko heɓete hen ko inchallah ɗum woni sababu amen ɗo hol heure gimmiɗon toon e hol heure jettiɗon ga e minen min gimmi ɗon koye 7 heures min jottiɗo koye hedde 9 heures 0 tan min jottiɗo e guesa he fodde ko jettiɗa ko holno jiɗɗa dawol ngol e so wona no jiirumi koni machallah ina yaaha kam normal ina yaaha neɗɗo ɗeɓɓino hulde kono ka inchallah yimɓeɓe aɓe mbaɗa fodde mabɓe alhamdulillah eyyi hankkadi kala ko golloyaɗo tawat ko ɗum woni ko Allah hoddiri yo gollede kono kam taw mi yiyani en welsidare eyyi taw neɗɗo ina hulmo kono inchallah kam neɗɗo yiyani en welsidare goto foof ina waɗa no wawiri eyyi beele maajo no tawɗomo ni maajo jibini no moƴƴi walla ne manki
ala maaja o kam min kam no jiirimboni en maaja o kam no manki moƴƴude no manki moƴƴi maaja ka wonani kewno ɗum yirude kono ɓurɓe mawnude butaali ɗi ini ɓura mawde kadi amo yara mi annda noon ko wasde ndemtu moƴƴo walla ko sookademo kono butaali ɗi ka wonani poti waade ina foti ni ɓuuri moƴƴude nan kay mawna ɓurani sengde eyyi noon kam neɗɗo heewi yirude maaja kono ɗum ɗo so maaja wayini tan welani gollude so tawino ko waano no foti waani tan ɗum tawa aɗa golla aɗa soppa yaha eyyi kono noon ɗum ɗo kam inchallahu yettere Allah noon wonno wonno ndungu o hikka koni no neɗɗo heewi wiide aɗa andi moƴƴire ndungu fawaki e toɓo wasde moƴƴude ndungu kadi fawaki e wasde toɓo moƴƴire ndungu fawi tan koye hattan Allah aɗa yiya ndungu toɓa ha heewa ndiyam toɓa ha heewa wasa moƴƴude e kadi aɗa yiya won ndiyam wasa heewde moƴƴa dañireno kala e oɗo noon hikka minen kam noon mbirata ni toɓiri kala no toɓirte ndiyam heewri noon kono dañal ngal miɗen dañatno minen kam to heddaɓe to amin dañatno ko ɓuri ni eyyi daki noon so tawi a faami ɗo tan a faman moƴƴire ndungu fawi tan koye hattan Allah wona e toɓo wasde moƴƴude ndungu wona e toɓo fawi moƴƴire ndungu wona e toɓo fawi ɗum koye hattan Allah tan eyyi famni machallah inchallah famni machallah a weltana inde nde min ko Abdoulaye Sow Dirma Abdoulaye Sow Dirma min nanata kalki Dakar kamo eyyi ko Amadou Samba Lo a jarama no fewi a jarama no fewi machallah beltima fewi to inchallah min camodiri après ça min gayni ɗo noon tigui jarama Abdoulaye Sow toon to wuuro men Dirma machallah mo nanɗen kala e sartire men Dakar FM noddo o goto machallah en jiirimo ngasa ngas ene beltima hano hannirta ni yette ha joni eɗen jokki rewidade dawol ngol tabarkal machallah bandiraɓe mbaɗen golle tidde kadi golle kadi mantini ɗum inchallah en ji butaali maji ndeko no weli nande kam gaɗa kaccireɗen kam fulaɓe jiɗi ɗum nande kam walla roroɓe non machallah ndenen en jokki Ousmane Camara on no keɓɗa walla ha kaccireɗen taw ko mbi o machallah ha joni en jokki rewidade golle ɗe tabarkal machallah en ji wonda foof machallah en keeɓi ne kebli inchallah mawla en ji ya rabbil alamin oɗo saaha ceerno neldiɓe Kaccari ɓe guretiraji arɓe ɓe ɓen kadi ɓe mbawa haccitade ɓe mbawa kadi jokkude golle inchallah mawla no en ji machallah ar fama yimɓe maɓɓe ɓe kandidari ari tode eyyi yetta jaw non dawatte musidɗo men Ousmane Camara kankone kadi koye mabɓe o jeeya kono kadi ko mon delɗen golle e sartire men Dakar FM no wasata mawɓe o andi taw ko jeeyaɓe e dewal ngol taw ko roroɓe walla fulaɓe non mbawen kadi jokkodirde mabɓe inchallah mawla mbawa habrude en garagal mabɓe e weltare mabɓe e dewal ngol inchallah mawla machallah en ji dewal ngol arama no moƴƴi on saaha ɗo ɓe gon ko haccitoyade inchallah gam jokkoyde golle so Allahu lamɗo jaaɓi salamu aleykum on mbaale jam jam tan machallah on beltanama no fewi machallah aleykum salam e kawno mbaɗɗen golle ɗe alhamdulillah inde yettode min ko Mouhamadou yettode Gadji ko on giwɗa nokkuji meɗen sari ko Gambi yo Allah waɗi on gaɗi dawol ngol weltare moon e yiyande moon e dawol ngol hande weltare amen de ko ɓuural ngal tan nde fof nde garɗa ɗo ko ñande fof woodi ko ɓeydeto he maɗa ko ɗum miɗen belti hen kadi e miɗen duwo tan yo Allah ɓoyɗi ceerno e jeese meɗen kadi kala garɗo ɗo yo Allah rokku ɗum komo arani ko sabarkallah e nelaɗo miɗen belti dawle no fewi noon
ala ko mankira miɗen belti minen fof ɗerɗe ɗe keccidi belti eyyi ko ɗum woni sen yande ma e karangal yimɓeɓe e dawol ngol ka yimɓeɓe keewi yimɓeɓe keewi no feewi sabu dama gol ɗo kam garulam ɗo ngol no jirimimɓe ni eɓe cofti kadi eɓe cofti eɓe belti so wiyama dawol guesa ceerno Jam Tidiani Ba haliftirde Madina Gounass diwan Gambie o Oul Niane diwan Tamba o addeɓe dawolngol hol weltade e luggalnaɗe oɗo jeeɗal ko dañata e moƴƴere ɗum ko gila tuggade aduna ha laakara alhamdulillah rabbil alamin aduna he laakara ko ɗum ko ɓuure goni hen nde fof garɗa mbarñuɗa a hotta a yotta e galle ma ta a yiyani hen beeledi maɗa e ɗum ɗo kam miɗe setti ɗum ɗon sabu ɗum ɗo gila folo minen jiiɗi ɗum cetti gila e jinnaɓe min gardano weloji ha hande ɗo min jarata ɗo kala nde garɗa Madina a hoti woda ko ɓeydema woda ko ɓeydema e diina ma woda ko ɓeydima e ngaluma woda ko ɓeydi limanagal ma e ɗum ɗo kam miɗen cetti ɗum hen kam eyyi somin paanima Madina tan ata ɓerɗe ɗe cofti mbaɗon minni kam ta leeɓi ɓandu ɗi foof ino daari weltare faade Madina e kala wayno ɓiɓɓe ɗo gondunomi somi naati Madina ta mi wellide wayno ko aljanna woni eyyi ɗum ɗo kam ko ɗum gandumi hen min sare mon ne wiyete min ko sare Boubou Gambi wulli wetnam ne fewi inchallah kawa saminama wettanam alhamdulillah machallah min calmini haaliyankoɓe eyyi ko Mouhamadou Sané wiyama ko Sinthiou Alaji diwan Sare Gole haalde lowtare ga dental Sare Gole e diwan o fofof eyyi miɗen ngar ɗo fodde yimɓe yonɓe arde hawrude e dawol ngol wonanimin noon weltare yiide golle ɗe no jarni wonanimin weltare wona noon min haaliyankoɓe jafoɗon min allahumma salli ala sayyidina weltanama no fewi machallah no bandiraɓe beltima jaam tangade waaleykum salam no golle ɗe anga mi layyita nangue no fewi so guimira nokkuji men jiyani ko Kanampe koye diwan Oul machallah Allah nowni on gari dawol ngol bisimilla hon weltare ma hol tawruɗa naasi weltare minen ngol ɗo dawol min woyani ɗo no fewi min gari ɗo ko hedde duuɓi 20 miɗen gara dawlo heɓan min ɗo lobbi wona to pellital wona to duggal wona to coñal wona to lappal salminde e juurade e weltare minen Kanampe naaɓe min gari yimɓe seeɗa min mbaɗi kara ha fewi oto min gari e ɓeydare e yettude Allah noon miɗen jetti Allah no fewi min o en miɗo yetti Allah somi wiyama Madina Gounass tawi mi arani minen wonɓe to amen ɓe kala calmin ɗon ko wiyatami ono Madina Gounass naaɓe hakke koɓe pelliti komi Madina Gounass naaɓe e no oɗo wi ni wona min haaliyankoɓe miɗen ɗum jettide Allah min ko Mouhamadou Diallo Kanampe eyyi alhamdulillah wonɓe en sa haalaniɓe tan e nder dentale ɓe gandata hombo woni o eyyi min calmini min juuri min mbi assalamu aleykum wa rahmatullah sina so weltare e ɓeydare min kam ala kon jiimi hen gonga ƴettuyama roroɓe walla fulaɓe walla fof inde ko wotere dokkama coñal maaje eto dokka ko gandi dokka ko gandi so wiyama roroɓe yo gar tacca maaja roroɓe gokkama ko gandi gokkama ko cuusi gokkama ko mbawi so wiyama yo maaja liɓe liɓete joni so wiyama yo tacce taccete joni so wiyama yo rondete joni neɗɗo so haɗan okka hokku ɗum ko andi gokka ɗum ko wawi minen ko ɗum min gandi ko ɗum min mbawi minen ko wiya maaja e suuna ko ɗum min gandi eyyi min calmini min ko Mouhamadou Diallo to Kanampe eyyi kadi sukaɓe ceerno heɓɓe ɗannotoɓe to amen to komin yadataɓe ɗeɗo balɗe tan ceerno wattidiri ɗum e ceerno Seydina Allah waɗino ɗanngal to amen to minen jaaduno eyyi oɗo wattu kay kala mbo ceerno yamiri min fodde wonata sofero eyyi min calmini min juuri assalamu aleykum rahmatullahi weltanama machallah tawi mbimami noon min komi Kanampe najo wona mi diwan Tamba min komi ulnajo nam jarama no fewi weltanama ɗum o jarama machallah weltanama Seydi Diallo bandiraɓe nani paami kon kadi weltima no fewi no Ousmane Camara ha joni en jokka golle de inchallah mawla kala e bandiraɓe tan mo keftinɗa tan foto okkuden ko jiɗɗen ko inchallah mbawen kadi yettadeɓe kono kadi ƴettude yoga e konguɗi mabɓe inchallah mawla ne oɗo sawdi bandiraɓe koye haccirade goni oɗo saaha koye haccirade ɓe goni ɓe nanggue kuppugaji mburu ɓe hen ko café inchallah gam etade jokkude golɗe inchallah mawla ha joni ɗen jokki rewidade saktir men ayaw men mo Nangue TV Sénégal eɗen jokki yebdemo eɗen jokki kadi rewidademo ɗo e guesa ceerno meɗen gam ettade jokkude golle ɗe inchallah mawla ettade kadi hokkude yimɓe
e khabruji joloji taw ko naftorteɗi eɗen gandi gila ɓe caggal leydi ha e ɗanniɓe ha e foof machallah wattu hakkillaji maɓɓe nder ko watte ko taw ene beltoro yiide gueɗe banniɗe e beltoro yiide ɗum inchallahu mawla min jii koye nder guesa ba gonɗen ko hen jeeyeten min jii ɗen cifori machallah haji min jokku rewinade saktirde nde so Allahu rabbulo jaaɓi e ayaw men mo Nangue TV inchallahu mawla Assalamu alaikum. On mbaale jam jawal toon galleji mbaɗi no golle ɗe yettude Allah ni machallah on beltanama de alhamdulillah on beltanama no fewi no fewi no fewi banggue dawol ngol jiɗɗen namdade julɓeɓe beltare men e dawol ngol inchallah bisimilla kaw inde toon min ko Moussa Ba mbiyeteɓe wuuro men Jalluɓe machallah kono Jalluɓe gimmiɗa holno Jalluɓe naaɓe e diwan Tiniri ngol ɗo dawol ha mbawi arde dawol ngol eyyi sababu o fof ko biyeteɗo Ceerno Harouna naam joɗiɗo ɗo e Jamweli on woni sababu diwan Tambacounda taki amintini dawol ngol garde ɗo kadi dow inde muɗum e dow yamirore muɗum eyyi ɗum woni sababu o tigi ende hol heure yimɓe ɗon Jamweli en gummi Jalluɓe ko hanki 19 heures min jottiɗo noon ko hedde 22 heures tan min jottiɗo e Madina Gounass foti ko jetti ɗon ko eko dawɗon ko holno jiiɗon dawol ngol e garagal yimɓeɓe eyyi ko weltare tan dawol ngol machallah golle mbaɗi kadi yimɓeɓe mbaɗi fodde mumen eyyi ɓe mbi noon noddude tiiɗani ko noddude noto ɓuuri tidde eyyi Ceerno Harouna noon waɗi fodde muɗum diwan Tambacounda foof notima e sababu muɗum eyyi golle ɗe mbaɗi kadi ne hande yimɓeɓe jogui softede jogui weltare no fewi tigi joni ko jettiɗa ko ayi dawol ngol ayi coftal ngal ayi maajo holno jiɗɗa maajo beele o manki arde no fonno arde ni walla omo ari eyyi maajo de waɗi nokkuji ɗi garani no fotiri ardere ni waɗen taƴi ɗe waɗen nokkuji ɗi moƴƴani kono machallah yettere Allah no fewi ko heɓa ɗo kadi Allah waren barke eyyi weltare waɗi no fewine kay eyyi jarama no fewi no weltanama sanne no bandiraɓe paami kadi en beltima jetti Allah kadi e golɗo dawol kadi no fewi bisimilla seeremɓe kala jiɗɗo hen ƴettu konko kaw inde toon o ko Ceerno Ba Ceerno Ba wuuro men Jalluɓe fulɓe walla mbiya wuro Ceerno Basiru wuuro Ceerno Basiru machallah Allah waɗi en gari dawol ngol weltare men hen e yiyande men e dawol ngol garagal yimɓe e kewedi ko noon ko yettere Allah no fewi so ceerno en guerima yo won jaam tan nde tawno erago mabɓe ala to mankata e nder diwan o foof walla mbiyen e nder aduna o foof so ceerno en noddi ko noteteɓe saabu yidde hollirde almudagal e yidde hollirde yidde saabu neɗɗo ko yiɗi wawi ɗum yidde amen e ceerno kala to o noddi miɗen noto inchallahu taala e organisé e Diallo Ceerno Harouna ɗon e Jamweli e wondude e laamu Ba en ha e Wendu en ha e Dawda Ba en e organisé o machallah yeehi no hanniri ni e ɗum ɗon fof noon ko yidde waɗi ɗum e ɗum noon miɗen jetta mawɓe tundu amen ɓe fof gila ɗon ɗo Jalluɓe ɗon ha Jalali ha Madina Ñana nonne kadi ha Sar Barkane Sare Ñana dendagal mawɓe tunduɓe fof miɗen jettaɓe no fewi saabu kala to golle ceerno dillinte tan eɓe kirjina sukaɓe gimmi jeehe tawtora ɗe golle ceerno e ɗum ɗon ko yettere Allah machallah weltanama weltanama no fewi machallah haala ma waɗi fayida kadi yoɓɓi tigui rigui ɗum noon bandiraɓe beltanama ɓeɗo keede banggue ataye o ataye dawol ngol machallah kamɓe keede hen machallah o beltanama no fewi no fewi ko noon tigui goto ma woɗɗo heedi ɓe keedata ɓe keeda ga ɗum noon beltanama no fewi min calmini on noon jawta yesso ga inchallah jarama jarama no fewi noon tigui eɗen jokki rewidade saktirde men Nangue TV walla ayaw men Nangue TV Sénégal ɗo e guesa ceerno meɗen gam soñde maajo oɗo saaha diwan Oul Niane Tande diwan Tamba o kamɓe kala wiyeteɓe Pulaɓe Roroɓe kamɓe kala ɓe gari tawtire dawol ngol inchallah mawla gam soñde maaja guesa ceerno men Khalifa en Ceerno Diama Tidiani Ba Khalifa teddino Madina Gounass eɗen gandi oɗo saaha omo tawe toon to Dakaru lamorgo leydi Sénégal
kono kadi holla makko ene keddi gayno nder diwan o bismillah kawa salminam mi salmitima juurama weltanama no feewi yettude Allah sa itti mbanande haala kan moƴƴi noon yo yimɓe kadi keftinma inde toon min ko julde so mbiyetemi wuuro men hol toon eɗen jiiya jamweli forage ɗo wiyete Tambacounda machallah quartier he Tamba tigi noon Allah waɗi hannde on tawtorama dawol ngol eyyi weltare mon e dawol ngol e yiyande mon hen miɗen belti he dawol ngol alhamdulillah saabu dawol dawande ceerno nam ko barke mawɗe ko barke ɓeydoto yo Allah ɓeydu barke ɗe allahumma amin gila min jottiɗo nam minen fof miɗen mbaɗi contact mo jiiɗa fof hen i welti sayi tan beltiɗo haɗa andi wallahi ɗum noon yo Allah ɓeydu allahumma te kadi yimɓe ɓe ɓe cawri he golle ɗe ɗum woni golle ɗe ɓe golla tigi machallah ɗo ɓe gollata ɗo min tigi miɗo yiya ɓe belti he golle he kadi ɓe deggini golle ɗe onon ɓenne on jarama yo Allah waɗi jaam alhamdulillah yabba joni to gimmi ɗon to hol erago ngol arde mon ton ha tinɗon dawol ngol min dey ko jama janomi ñande juma nde ceernaɓe amen ɗum woni ceerno Haruna he almami amen o ɓe kolli min wonde mano ɓe kollama wonde mano dawol ceerno e waɗe gaay ko coñal noon yo min gar coñal nam eyyi min koto jama nanmi ɗum to ganduɗa hoorema miɗen juulanno juma nam eyyi ko toon nanmi affaire nde anti noon jantumi he aroɓe ɓe alhamdulillah eyyi moƴƴo an ka mawɗo ari ni sukaɓe koko padi eyyi yoɓe ngar keewal komin gandintaɓe tan ka en poti ar keewal ko ka en goni doole ɗe wallahi si wona sukaɓe han mawɓe si ngari yan ko gueto tan wallahi kono doole lingu ko ndiyam Allah andi ko sukaɓe tan goni doole ɗe ko ɓen min ɗoftata kadi si ɓe min jiya han ɓe ɓeyto softude eyyi yo Allah waɗ jaam ɓe ganda koko moƴƴi waɗete alhamdulillah eyyi yo Allah waɗ jaam an koko joguiɗa ko ɗum ɗo woni ko ɗum ɗo woni ko ɗum mi woni jasil am ngel coñiranmi ngel ngel ne soña eyyi ngel de ngel coñiranmi min eyyi ngel kay machallah ngel welani hoorema yo alhamdulillah wadde ko jaasi goban laɓi ɗum fof ne wawi soñde ngel kay no ngel wayini ene hawni saabu sa yii ngel ha ɓooyi ngel ko ngel laɓi ko ngel sawru ngol sawru sa waɗi ngel ni tan ngel wonti sawru Allah onon mawɓe tan joguito a jarama no feewi a weltanama jarama noon haali haala sukaɓe garen goto e sukaɓe kaw min calminima salminama joni inde toon ɗum ko Souaïbou min wiyete Diallo e Seydi Diallo fal toon to guure men ɗo immi région Tamba ɗo wiyete Dialloɓe Fulaɓe e machallah Allah waɗi on gari dawol ngol soñde maaje o ɓe sikkim ko wiyeteɓe roroɓe walla Fulaɓe so dokkama coñgol maaja sikkim dokkama hon gandi weltare ma hen miɗen gandi hen seeɗa kono noon nde wonno miɗen nana gila ta mawɓe amen nana gara ga golle guesa ceerno kono amin meeɗa arde min kam mi meeɗi arde baccal kono mi yiɗi ene yooɗi alhamdulillah ene haani ene jogui ɓamtare sa ari a yii afiya ma tan a artat kadi won amen hesɓe artuɓe e minen sukaɓe nde wonno e nana no siforte hen golle joɗɗe vraiment alhamdulillah Madina Gounass machallah ko mo heɓani ar tan kono ko yiɗa arde ga ala eyyi arde amen kadi ko ɓamtare amen coftade amen no feewi alhamdulillah wonɓe meeɗa ɗo soñde ni ganda ko coñal kono noon si nani gesa ceerno ne soñe Madina Gounass gara barkinoɗa hen ene jogui barke ko ɓuural manggal alhamdulillah ene jogui weltare moƴƴi mi yima aɗa jogui bidon ɓeɗa ko ndiyam keccuɗa walla an ko eyyi ko ndiyam won kala jiɗɗo yar mi okka ɗum woni mawɗo woni cokoye mi okka ɗum yara on fannu keɗɗa eyyi mbiɗo soñan noon ndiyam yara noon hatta si tawi woni neɗɗo yii tan yiɗi yarde mbaɗa mi ara yara ndiyam ne heddi dokka ɗum yara ko joguiɗa ko goban walla ko goban ɗum tuniran ɗum ɗo fof ko coñiɗe he jeeya ko enen ji ɗum wadde dalli mbaɗɗa dow hol nafoore dalli mbaɗɗa dow ɗum ɗo pour défense ɗum ɗo wata bonnude ɗum ɗo quoi wadde jungo wadde paali walla musde quoi eyyi ɗon ko wasala fabriqué wadde famama on jarama fama tigui salmini Madina Gounass moƴƴo jarama no fewi machallah weltanama sanne eyyi bisimilla inchallah bisimilla non tigui jarama no fewi on jarama on beltanama sanne ɗum noon jarama no fewi ya Ousmane Camara mo rewendi wallude kadi hebde bandiraɓe gam kadi wawde kadi jokkude golle ɗe inchallah mawla e humpitde rende men ɗo dental ngal ene yaaji machallah yimɓe ko en jaaji tijani en koɓe kala eɓe jaaji machallah ɗum jiiɗi humpitade ɗe banniɗe beltanama kamɓe kala kuuɓal jarama de on calminama seeɗa on juurama de no golle ɗe machallah no dawol ngol alhamdulillah on beltanama sanne ceerno Aliou Seydi Kane jarama ceerno machallah no golle ɗe alhamdulillah machallah ceerno on gaari dawol ngol holno jiiɗon dawol ngol alhamdulillahi rabbil alamin
dawol ngol dawi no moƴƴi denndaangal guure fulaaɓe ɓe hay gooto heddaki ko fof arama no moƴƴi kadi on jii golle ɗe ene njaha jaagol kadi moƴƴol eɗen jorsiiɗo Allah inchallahu taala ɗo e kam kikiɗe ma wonno Allah waɗi inchallahu taala en jetti noon denndaangal banndiraaɓe notitiiɓe e dawol he ewa en jaariɓe kadi en jettaniɓe Allah e wonno dawande ceerno ko hunde mawde ko hunde kadi yettirtende Allah so Allah feccima hen aɗa foti yettude Allah nde wonno duwaw ceerno kañum haɗata e neɗɗo o yahata ko ha e ɓesgu mum ha e ko jogori yaltoyde e muɗum duwaw waɗi wi Allah kañum ko noon wayi ɗum noon ko hunde noon yettirtende Allah so Allah feccima kadi hawrude e oɗo ceerno mbawa kadi tampandemo eywa ɗum ko nafoore mawde to Allah no fewi alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah no fewi seydi kala weltanama no fewi machallah no bandiraɓe nani paami tigui rigui non bisimilla ɗo mbawi takkodir ɓe dartan ɓe takkodira koye ayawo gonɗen on calminama beltanama no fewi alayna waɗaka salama rahmatullahi taala wabarakatu inde yettode Mamadou Saliou Diallo guure men ɗo Kanape ha Sar Demba nam Allah waɗi on gari dawol ngol hol weltare jiɗon hen so wona yettore Allah yo julɓe ɓeydu tinno nam so neɗɗo jibinama e hunde ko mawni hen o tawi ɗum hen Allah waɗimo hen yo waɗu hoore makko hen gonga ɗum ko yettide ɗum Allah sabu ɓirande Allah waɗi enen jibinteɗen wayno jamanu men koye nder ɗum jibinaɗen enen hande kay yettore wodani Allah ceerno nde Allah fecci en waɗi en gueɗal mum en yettiri ɗum Allah wakkilade gacca kala ko watta e jarabiji aduna lomto ɓesgu mum gara kawra e yamirore ceerno barkinorade e dawol dawande ceerno lomtanade yimɓe e tampande fulɓe tampande ceerno eɗen yiɗi ɗum Allah yeeɗi en ɗum yo Allah junnu ɗum barke Qur'anil azim yo Allah ɓoynu ceerno e gueje men yo Allah ɓoynu ceerno e gueje men yo Allah ɓoynu ceerno e gueje men e ceerno ɓo hippade e meɗen barke Qur'anil azim on salminama on weltanama on juurama onon on ñaganama Allah yo en duuɓi an ko hedde 60 e go'o hikka alhamdulillah kawannen ɗum ko Abdoulaye Diallo ha toon to Kanape bisimilla annene weltare ma yiyandema e dawol ngol yiyandema e dawde ko weltare no fewi kadi no bandiraɓe gari notori ni dañeno weltare no fewi kadi alhamdulillah rabbil alamin koko ɗaminano saabu ceerno en ko kaali foof koɓe jamiri foof ko yamirore Allah ene laaɗo mum yamirore Allah ene laaɗo koko wonta ɗum noon wona ene weltare no fewi kadi no jiiɗuɗen bandiraɓe ni en dañi hen weltare e golle e moƴƴine jorto no fewi alhamdulillah e mbawɗo wiide tan en jettiri ɗum Allah no fewi donde mbiɗen ko ceerno gollanten sikki ala ko noon kaalirten no golle ɗe koko emen gollanten wallahi gollano hoore mum ala sago ma heɓa ɗo ɓaari tan wiya mbiɗa gollana ceerno kono gollande ceerno so ceerno ari barka ko an golluɗo jiino ceerno ko maɓɓe ko fof ko bari alhamdulillah rabbil alamin noon e jettiri ɗum Allah no fewi e min calmini kadi min juurima min ñaagima duwaw min ñaago Allah tabaraka wa taala daccantaɗo ceerno ha ɓooya cuuɗa so barke Allah hen heɗama nde wonde ceerno gurdam maɓɓe ko nafoore l'islam juutɓe fof wona tijaniyankoɓe ceerno ko juutɓe fof gurani ko juutɓe fof ɓe jooɗani ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin yo Allah ɓoynu ɓeɗo jeeso allahumma amin allahumma salli ala sayyidina alhamdulillah rabbil alamin weltanama no fewi haala ma waɗi fayida bandiraɓe kadi beltima no fewi jarama no fewi no fewi non beltanama joom caméraman en on beltanama no fewi machallah machallah on beltanama no fewi alhamdulillah beltanama no fewi non ɓe jarama sanne non en keɓino sukaɓeɓe kadi hay sukaɓeɓe so dañama ene kaala kadi ene moƴƴi hen no fewi ne walla mawɗo bismillah inde min ko Jabil Sow mbiyete Kanape Englais bismillah weltare moon yanmo e dawol en min beltima hen min beltima e dawol he ɗon kadi ko ɓeɗo goni ceernaɓe amen ɓe fayde koɓe kaali ko haala nga fof hayde gasi fayde koɓe kaali ko ɗum tan woni toon en ɓoyɗen belti tan en belti e dawol he no fewi no wona seeɗa en jetti Allah yo ceerno yo Allah ɓoynu yeeso assalamu aleykum warahmatullah jarama no fewi noon ƴetten goto e sukaɓeɓe noon Boy Sawa mbaɗɗa inde toon min ko Tidiane Sow yettode Sow wuuro men
kanappe yo ayi mawɓe duuɓi capan jeegom duuɓi capan jeeɗiɗi ngari enen sukaɓe holko fadɗen ɗo kam ko golle tan ɗo kam machallah ko golle tan yimɓe jarnama no feewi golle mbaɗi men min kam hen tan min gara min tawti he golle he ɗaɓɓa hen duwaw eyi enen tigi ɗum jarama no feewi bandiraɓe beltima no feewi Ousmane Camara elle ceen Papa ari dawol ngol le kanko on oto mi def kanko on yettademo kanko ceen Papa no foti fof ma en hebde konngudi makko no foti fof inchallah mawla non ceermen ceerno Siraji Papa kañum ari dawol ngol ndengen kanko ne dawe ɗi mo heewi arde hen kanko ceen Siraji Papa ngam etade yiide het golle aywa dental ngal on jarama de on beltanama sande jarama non tigui etade yettade ceerno ceen Siraji Papa en gandi kanko kadi emo ara dawol ngol kala e saaha kanko heede arga kamɓe Aliou Kane en Baba Ousmane Baren e Sarim Mo Saydou en ɓe keewi kamɓe kala machallah arde dawol ngol e beltanama no feewi no feewi assalamu aleykum eyi kay o ko miñum mawɗo ñande mo ñalluɗa ɗo jaraw ceerno ba alhamdulillah ba alhamdulillah a heɓtinoto eyi alhamdulillah machallah alhamdulillah alhamdulillah ceerno min camnide ceerno Allah jara amin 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 ya rabbal alamin allahumma amin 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 ya rabbal alamin jarama feewi jarama feewi ɗum noon beltani bandiraɓe hen feewi on jarama feewi feewi ceerno Ousmane kono wiyaani mi waɗa tele place hanki ko taɓa en jeeɗi jeegol jilluɓe kala ɓayde made min jeeɗi eyi wono kam min ɗo gaccu mi accuɗon ga ka dawɗo arde mo aduna min ko ɗon mbaal ok ko ane kono wona ane dental ngal ala min komi passe dental ngal rutta passe inchallah ala muskil jarama feewi kaw saminama de min calmini min juurmama kaw nahano ko zalik gartanmama no feewi alhamdulillah mi weltare mawde o ɗe ñalawma roroɓe ñalawma fulaɓe gam arde soñde ceerno meɗen inchallah e koye ardiɓe he jen koye teranɓe he jen weltare moɗon e golle ɗe en jiiɗo daw ngol sana amin jettani Allah ko adi foof min jetta Allah no moƴƴi min juulayni laaɗo Allah sallllahu alih w sallam kadi min jetta bandiraɓe no moƴƴi saabi habar o guili ceerno fawirmi juuɗe men ka noddaɗo foof elle ko kanko tan wiya yo ar alhamdulillahi rabbil alamin noon leñol ngol foof ari e keewal ɓe gardi ko Qur'ana wiyata ko yo jahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim ɓe mbaɗi ɓalli maɓɓe ɓe ngari ɓe mbaɗi ƴiƴemeje maɓɓe ɓe mbaɗi haalis maɓɓe saabi hanki ko otoji tati ɓe ƴetti toon henne kawroji oya ko 32 place ɗiya ko 25 place kanji tati fof ɗi ngari hande subaka kadi min ƴetti ko otoji ɗiɗi min garde majje mankani yimɓe 15 fof noon ko jeddinde e jabde yamirore yidde barkinorade e yidde hutorade konngol ceerno nde wino fawi dawol ngol juuɗe men alhamdulillah bandiraɓe fof en jetti hay goto ya andu hay goto mankani e leñol he minal masriqi ilal maghribi funnangue noon hay goto mankani amin jetta Allah amin du'ano bandiraɓe kadi tam alhamdulillah comme ko Allah adi ceerno golle ɗe timmi inchallah ko du'i ko timmi inchallah hay haajuji men ɗi en ganda so Allah wima Allah humtu bi barakati cheikhna inchallah o ko Haruna Diallo wiyete ko Tamba gonɗen ɗon janggueten Qur'an inchallah alhamdulillah calminama on juurama onen on jettama Allah yi golle mon nelaɗo Allah sallam yi golle mon wadde ñaagui yo Allah simbin on hen Allah sillino on hen kadi Allah darani on leƴƴi ɗi dina o yo Allah yoɓon moƴƴere inchallah allahumma salli ala sayyidina Muhammad asalminama inchallah weltanama no feewi machallah weltanama no feewi onon bisimilla onon no jarama no feewi o weltanama machallah o weltanama no feewi machallah weltima bandiraɓe machallah weltanmaɓe no feewi ɗum noon machallah on jii bandiraɓe machallah ene gara ha joni yimɓe ene jokki arde ha joni tawtene dawol ngol weltanama no feewi machallah en jetti dendagal julɓe kala e kuuɓal noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayamen mo nangue